waɗata neɗɗo dimo ko jikku wona jibinande, ko jikku wona asko, ko jikku ko rimɗata e neɗɗo nafa ko ko jikku, ko rimɗata e neɗɗo nafa ko ko jikku. Annabi sallallahu alaihi wasallam ɗum o ɓurdi tagore nde. Allah mantiranimo jibinande makko, mantiranimo gandal makko, mantiranimo annabagal, wimo ko wa innaka la ala khuluqin azim. ɗum ɗo ko fof koɓe pindina yimɓe ɓe yo gandu wannaso min jihati tamthil mo seydina aliou haalanno o. nde yimɓe ɓe Allah wi ɓe taga kamɓe fof koye debbo e gorko, caggal ɗum tagore nde fof hen yalti. ƴeew o wi wa bassa minhuma rijalan kasiran wa nisaan wattaqullaha alladi tasaaluna bihi wal arham. en ɗam no ciiɗi no fewi. Allah wi kule kam min gooto. o wi oɗon gandi ko mbattumi hen gueɗal gongal yo neɗɗo hul. annabi deƴƴi o wi wal arhama, kule en ɗam tengti walla wal arham. ƴeew adfa koye wattaqullaha alladi tasaaluna bihi wal arham. kule Allah, kule en ɗam. ndentoɗe kam min Allah, ndentoɗe en ɗam, ndentoɗe taƴde en ɗam. walla wattaqullaha alladi tasaaluna bil war arhama, kule kam min Allah mo jogorɗon namdo ndiroyde e mum janngo en ɗam. no pirduɗa hen fof ene tengti. Allah wi kule kam, kule en ɗam. ndeke a wawa hulde Allah so wona kula taƴde en ɗam. kala taƴowo en ɗam so wino huli Allah o hulani Allah. sabu Allah wi wattaqullaha alladi tasaaluna bi wal arham. sa huli kam woni gonga e ma tan a hulata en ɗam. annabi sallllahu alayhi wa sallam ɓuuray siyankoɓe nde o nela e mumen ko bandi ko en ɓe jaltinimo. abou jahli en, abou lahabine bamma ko jiidi baba goto, abou jahlin ko noon kamen jaltinimo, kamen leptimo haw ummi makka o fayi madina. nde o ari madina o woni makka ko duuɓi sappo, makka ko duuɓi sappo, madina duuɓi sappo e tati. woni wiɓe makka duuɓi sappo e tati, madina duuɓi sappo. qur'ana fof jippe makko koye nder makka e madina. makka nde woni toon cimoje qur'ana temedere cimoje sappo e nayyi, en capanɗe jeetati tati jippe makko makka, keddiɗe jippe makko madina. arwande simore jippinde e makko makka ko iqra bismi rabbika alladi halaq. wattande simore jippinde e makko makka kanko annabi sallllahu alayhi wa sallam ko waylul li kulli humazatin lumaza. o fayi madina arwande simore jippinde e makko toon ko bagara. wattande simore jippinde e makko ko isa jaa nasrullah. en ɗam lombiɗo hakkude ɗo kanko annabi sallllahu alih w sallam nde o ari madina duuɓi sappo e makka ɓuraysiyankoɓe nen jeddimo o fayi madina. ɓuraysiyankoɓe ko en ɗam makko ɓe o jiidi gorol. kono nde ɓe jetti madina adan ko par semaine fof lewru fof orejam gonmi toon ɗi kamɓe fof ɓe deƴƴi. on saaha makka ne heewi doole fatu makka suwa. seydina oumar wi min ya rasulallah moɗi suusi yaade toon. o wi a ƴeewanoyam korejam ɗi fodde no ɓe gañirnomi eno ɓe gañirno l'islam eno ɓe calorino Allah ni ya ñukkino keɗanoɗami beele ɓerɗe ɗe kecci ɗi mi arta mi nodda ɓe fewde Allah mi yiɗa nadde aljanna en ɗamam natani aljanna janggo. seydina oumar waɗi puccu mum yeehi. eɓe gandi seydina oumar ko jambaro kanko goto feri nde o ferata nde o waynoyi. o ari ha ɗo garam place makka ɗo kamɓe fof paye makko. o jooɗi o nani eɓe cappano annabi sallllahu alayhi wa sallam garɗo serdi min sanamuji amen o taƴɗo en ɗam o baaɗo ni somin keɓimo so artiɗo. seydina oumar ñalli ɗon hirndi faati madina yetti. annabi wi hoko tawɗa toon? o wi ya rasulallahi ɓe sa jaɓi goppaɓe hande ɓe ɓuuri añdema ane Allah nelɗoma o. tan o yungini kanko annabi sallllahu alayhi wa sallam. lewru wondu haɓɓe lebbi tati ɓe goni madina. o wi seydina oumar ara ƴewtono yiɓe. seydina oumar ko raɓɓiɗi ko tan yeehi toon fodde laabi jeeɗiɗi. ha hen gorol seydina oumar wimo ya rasulallah ebo woppuɓe beela wawa woppude ɓe. o wi ya seydina oumar mi wawa woppude ko en ɗamam. ha Allah jippine makko aya la tahdi man ahbabta walakinna allah yahdi man yasha. hankkadi o fifti. Allah wimo tampin hoorema wona mo jiɗɗa fewata komo beelami fewata. min Allah komo beelami fewata wala mo jiɗɗa fewata. ɓe rewɓe ma ɓe gonɗinɓe e ma ɓe beelami yo pewɓe jinmi naddoye ma aljanna. koreji maɗi mi haajani pewal mabɓe hay sinno ñalawma fo a ruttima toon laabi ujunere ɓe jogorani gonɗinde Allah. sabu ɗuɓiya ala qulubihim wa ala sam'ihim wa ala absirihim ghisawa.
nde o fuɗɗi woppude ɓe ndeke enɗam ne tiiɗi no fewi annabi sallallah alih w sallam ne tiiɗano enɗam makko mo tiiɗi enɗam mo tinni enɗam ko ko yinnode dadde o dadda e enɗam makko ɗum wayi gonɗinde aaya mo Allah wi son kuli Allah kule enɗam o haali e aaya goɗɗo kanko Allah subhanahu wa ta'ala waɗi wiide enɗam aɗa wawi haalde tiidgol mum tawa yaltani qur'ana a haalani ni hay hadis e aaya goɗɗo ɗo wiyata alladina yanquduna ahda allahi min ba'di mithaqihi wa yaqta'una ma amara allah bi an yusal fa Allah faandi hen ɗo ko enɗam wa yufsiduna fil ardi ulaika humul khasirun Allah wi woni perdude tan ko taƴowo enɗam hay hunde o ala gueɗal to Allah wawa dañde gueɗal to Allah so wona jokkowo enɗam wawa hulde Allah so wona jokkowo enɗam kala mo jokkata enɗam sa yimo andu o wona limanagal makko ne manki ko limanagal makko timmani ɗum taki goto e jiyaɗe Allah ɓe mbiya ko ceerno hamme baba ramtulade silañi hewno haalde ngol konngol so wiyama kaari ko moƴƴo o moƴƴere makko kanko so wiyama kaari ko moƴƴo tan yimɓe ne manta neɗɗo e dow makko tan o deƴƴato yeey nde sinno ko enɗam ɗam arno haali ɗum ɓurandi gonɗinde won tawde ko onon tan mi nana ko enɗam ɗam haali gande wa neɗɗo wawa moƴƴande woɗɓe tawa enɗam ma a moƴƴanani ɗum hen Allah jaɓata a wawani moƴƴande woɗɓe moƴƴo gadortoɗa ko enɗam ma wadde no renirno kan enɗam kanko ceerame baaba mbi o hewno wiide min de dewgal enɗam so tawi haalama kadi enen Fuuta ko nangtiɗen kadi ha ɗum watti tajde enɗam mbaɗirten ko jokkude enɗam ɗum watti tajde enɗam kanko wiyatno min de sinno ko sagam dewgal enɗam ɓi baaba en ɓi kaawen ɓi yumma cawndi sinno ko sagam dewgal enɗam hoto haale kono so heesi haalama kadi sagam ko yo wat so waɗi kadi ko hoto bon kono adi wiide ko hoto haale sabu omo andi so haalama waɗani enɗam dilli sa ƴami ɓi bamma wi ƴamoye ɓi bamma walla ɓi nene ma a heɓani tan enɗam dillat sa heeɓi ko joli joni ko gonɗon lebbi ɗiɗi lebbi tati ceeron yama tribunal heeƴa hen wona enɗam boni o wi sago makko koto haali so heesi haalama tan yo won so woni kadi yo nangue hoto bon enen noon ɗum taƴi enɗameji kewɗe e goɗɗum kaari yeehi joom suudu mum yo miñum ɓamtu joom suudu walla yo mawnum ɓamtu joom suudu mum mbattuɗen ɗum no farilla ni waɗa loro e gorko walla waɗa loro e debbo res ɓi kawma enen mbattuɗen ɗum ko farilla so ɓiye resani ɓi kaw tan walla ɓi bamu tan jaranma harminde ɗum yahayti ɗaccen ɓesguji ɗi moni fof resa ko yiɗi enɗam ɗam heddo heewi yumma dajiɗo daji ha tiiɗi waɗi dowuji wi ɓiyum ma addoya ɓi miñum walla ɓi kawmum nde adda ɓi kawmum woynuma goya e ngo ha heewa mbatta e ngo resa goɗɗo on fawma dow rondoma waɗanma ko ɓi bande gorko walla ɓi mawne o waɗata ko nana Fuuta ha heewi eɗen gandi ɗum noon ko renata enɗam ko ɗum ko heen ko hunde jokkore enɗam kono ko renata enɗam ko koko annabi sallallahu alih w sallam jogori haalde ko yo Allah hokker rende enɗam Allah subhanahu wa ta'ala o wiye oɗo aaye ɓe ganduɗa ene kumna ahdiji so kaldama ka alladina yanquduna ahdallahi min ba'di mithaqihi wa yaqda'una ma amara Allah bi an yusal hono enɗam gandeɓe gona julɓe taƴoɓe ko Allah yamiri yo jokke hono tajde enɗam jomum wona julɗo wadde annabi sallallahu alaihi wasallam nde Allah haali ayeji qur'ana enɗam ha gasi o fawi hen hadis tiɗɗo te gande kala ko wiya Allah wi ɗum ala ra'si wal ayni ko jabde tan kaalowo wima ko Allah wi ɗum taki ha hande jinnaɗo men ceerama barom hewno wasiyade min somin jaaha maldo walla goɗɗo